ñande 15 lewru nayo ɓiɗo hitaande ujunaaje 2019 cumu bonnii galle Katolik'en woni Notre-Dame de Paris wallifaagu mawngu ngu ñeeñɓe gaotik en pewnunoo ko ina abboo hannde e duuɓi 850. O galle Katolik'en moɓe mbi'ata Katedral ma fuɗɗito golle mum caggal duuɓi joyi ko galle o ina fewnite tawa kaalisi o abbiimo e miliyonji 200 koppareeji euro. mahtugol o galle rendini entreprise aji 250 e rewɓe e worɓe ujunaaji 2 tawa ko mahooɓe sinkooɓe fewnooɓe leɗɗe helooɓe kaaƴe fewnitooɓe weeruuji e ko nandi heen moni fof e ko herori ko ñeeñɓe hewɓe ngari fewnidde o galle mawɓe adana mo ngu cumu bonni kala ko heddinoo e cumu ngu nannaama e geɗe taarihiyankooje mofta ujunaaji 10 leɗɗe cumɗe jamɗe e kaaƴe kewɗe ɓalluɗe e cumu ngu moftaama e nokku cuuɗiiɗo ngam fewnidde o galle Katolik'en yarlitiiɓe 340 ujunere e nder leyɗe 150 ndendini miliyonji 846 koppareeji euro. pewnitgol ngol noon waɗi ko e daawe ɗiɗi daawol aranal ngal ko kisal e ndenka galle o ɗum ko ummaade lewru nayo ɓuru hitaande ujunaaje 219 haa hitaande ujunaaje 221 ko miliyonji 150 euro huufi ɗum. daawal ɗimmal ngal ko pewnitgol ngol e hoore mum ɗum ko ummaade hitaande ujunaaje 221 haa e lewru 12 ɓuru hitaande ujunaaje 224 ko miliyonji 550 huufi ɗum. daawal tataɓal ngal fuɗɗoto ko e hitaande ujunaaje 225 haa e hitaande ujunaaje 228 ngam gasnude golle nder nderiije ɗe kono tuggandema jeeɗiɗi lewru 12 ɓuri hitaande ujunaaje 224 culɗaaɗe 8 mawɗe gonɗe e rewa galle o ma mbatno ngowono wadde soko wullude ina kirjina yumɓe sulɗaande kala ina innira neɗɗo baɗɗo ko faayodini e gurdam joses e église o sulɗaande innirteende gabriel nde ɓuri mawnude e teddude tawde e nde ɓetta tomuji 4 ɓurde famɗude nde ko jean marie nden ɓettata ko kiloji 800 nandu laaru nene mari nde ɓe innirta statue vierge à l'enfant kañum daɗino e ngu cumu ngu artirama e galle o gila ñande 15 lewru 11 ɓuru hitaande ujunaaje 224 e hitaande ujunaaje 217 Notre-Dame jaɓɓotono ko fodde yimɓe miliyonji 12 kono joni ma galle Katolik'en o wattu jaɓɓaade yimɓe miliyonji 14 haa e 15 e hitaande kala.